muhammadu sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yiɗɓe mum jaɓi allah njoke ahmada yew haala maako o ceerno Hammet Sow mo ngannduɗa waɗi teddugal manngal e nder leydi Sénégal waɗi teddugal manngal e nder Afrique fewnude oɗo hélico walla ni mbiyen hélicoptère machallah julɓe ɓe fof hannde o ina jiiɗi humpitade holno fewniri ɗum kadi holko duñimo ha o wawi wadde hen ɗum noon caggal ne calminɗa min bisimilla maɗa aɗa wawi artande men holko duñi Hammet Sow e wadde oɗo hélico bisimilla. eyyi assalamu aleykum bandiraɓe mi salmini on e min mbiyetemi ko Harouna Diallo komin woni porte parole Mamadou Sow voilà Mamadou Sow hélico voilà ko min makko goni yaadude partout to yaada ko min woni sara makko e kadi min wonde kadi e goɗɗo kono mini ko biyeteɗo Sérif Sow kamɓe ɗiɗi yummani baba voilà mino ko ɗo jiyami quartier Gourel Hamad ɗo ɗo jibinami ko ɗo mawnumi e komi wa Tambacounda aussi Mamadou Sow kay aussi ko ɗo jibina ko ɗo mawni eyyi fandade muɗum Mamadou Sow ko manam ɗum ɗo ko yidde muɗum manam mo yinno ko fate affaire hélicoptère eyyi mo wiino sa histoire makko nden no wonno cukalel hélicoptère so ari no cas militaire walla aérodrome ɗo Tambacounda ɗo o ƴettat temps makko fof o yaha jooɗotono mo ndaara est ce que o yahano ha wajiɓe ha o ñalla ɗon guila subaka ha mintiraɓe ji gandimo mbima an kam ñande fof min jeetata ara jooɗi ɗo an kam mbatta ɗo mbata ala ligguey goɗɗo walla an o wi non min addata kam ɗo tan ko hélicoptère min ko hélicoptère weeli kam ƴeewi haw somo ɗum nina omo daara film o so ala affaire hélicoptère affaire ɗum ɗon o wi o darata film o ha film o gasa eyyi manam o yiiɗata manam ɗumnen e darde film ha weltori kanko so yiyani hen hélicoptère rek o weltata eyyi hayno no woni cukalel mo jangga école so hokkama livre par ce que école makko woɗɗani o haali ko waɗi ko série et 7 danaka duuɓi ɗiɗi waɗa école a faami joni noon so hokkama livre o so ala affaire hélicoptère kanko dal on livre welata walla image kala ko hocci tawi tan ala affaire hélicoptère welatamo ma ɗum ɗo ko amour yidde e wadde e yidde ɗum manam ko ɗum hande yettinimo to yetti hande ɗo e nder duuɓi no foti o woni ko waɗi ɗum beela kadi ko meccal emo jangganno meccal suudaragal malla o fintan o anguisi wadde ɗum ala o janggani par ce que kanko métier makko ko maçon eyyi ko maçon o waɗanno tabata o yawma heɓa sanciji omo yaaha danaka ɗum ɗon sa ɓuurimo pusde e natgol e maçon o eyyi par ce que hélicoptère o janggani ɗum o janggani école o wona ingénieur o waɗa ko formé e par rapport no hélico fewnirte kanko dal ko yidde muɗum manam e recherche propre recherche makko e manam e dokkal Allah ko ɗum waɗimo ɗum hande yettinimo ɗo haw fewni hande oɗo hélicoptère gonɗo caggal men ɗo e goɗɗo ɗo Tambacounda Gourel Hamad quartier Gourel Hamad no foti duuɓi o fewnima bon waɗi hen duuɓi jeegom par ce que o yiɗino fewnude goɗɗo o fewni on yahani o bonni on nden noon o fuɗɗiti oɗo waɗi hen duuɓi nayyi eyyi sa daari oye ko duuɓi ɗiɗi waɗen plus oɗo woni duuɓi jeegom manam o finani tan o ari tan ɗum ɗo yawti o yahata o fewna ɗum o feewa ɗum o bonna kada kadi o haɓani hen o andi carrément ɗum ɗo un jour viendra manam ko oɗo résultat o fadannayi so yaltini ɗum yimɓe fof ganda ko ɗum ɗo wonno liggade beela o dañani en caɗele e fewnugol ngol e nder duuɓi nayyi ɗi refti kadi feere makko mo gandantuɗa o ferima e nder hélico o holko mbawɗa tongande minen eyyi bon andi ko wiyete hélico ko jiiɗa ɗo koko matériel andantuma kanko o ƴetti propre halis makko sanciji ɗi o yahatnomo heɓa maçon ŋagal maro mo wurde hen e famille makko e ɓesgu makko ko heno ittanno yaha soodoya pisaji yina ha famille makko sa wimo an kam an aɗa jogui temps an o ƴetta kalis omo bonnata ɗo aɗa nanno mbatta e galle he an o wi ala probléme min ko gonmi wadde ko mbaɗa andi ɗum eyyi o heeɓi hen o yino meeɗino heɓde hen junngo sa gaañi so yiye image uji omo heeɓi hen junngo
tol no gañno ɗum o joɗinomo ɗo duuɓi lebbi kay o liggaki eyyi o liggaki soro wannimo caɗele gurdam wannimo caɗele foof danaka dal ko tampi hen no fewi ni ko waɗi estimé o wiya ko waɗi hen ko danaka 2 millions mais ɓuuri 2 millions par ce que ɗum ko addata pièce yaha sooda adda waɗa essai yahata on pièce bonat eyyi machallah a haali to banggue caɗele ɗe peñje hen ɗe a haali kadi e hedde duuɓi 4 woni ko waɗi ɗum ko o ferima hen kadi kalis kewɗo min jeeyi iliko ko place goto beele aɗa ɗamini so iliko wattima liggade ma dañten jencude makko iliko ko jiiɗa ɗo andi iliko oɗo o nder galle woni nden no fuɗɗino fewnude iliko sa wiyama hay hoddiɓe ɗo gandano ko ɗum wonnoɗo ɓe ganda o sunno ɗum fof ko wonno crainte ko sunnoɗo ɗum ɓe nanat tan mo fiya ga ken mbiya o de ko jiiɗa fof mo fiya jamde te kanko ko maçon mon tan suudo moɗa ko hay goto anda ko liggoto ani iliko no ɗum nintede no waɗata mo essayé nde o fewni ɗum o yiɗino wadde ɗum e 4 avril o mais woni Allah hojjiranino o hollira ɗum yimɓeɓe mais nak no yi hawpari iliko no waɗi ko bonoje iliko a regnano comme no aɗa wawi jaggudemo comme no brouette ɗum ɗo fof o ittuno o puusimo ɗo nayi moɗo ha woɗɗi ɗo wuuro ngo seeɗa jammo nawrimo ɗum fof ko yidde sutura o juɓɓinimo toon ha o arti ha subaka muɗum ko nden noon o yeehi o waɗi essai o umminimo o diwi komo jii ɗum ɗo vidéo ji ɗi yimɓe ne kaala hen ko hay ɗum ninna mais ɗum ɗo wiyata ko kala ko sa nani a wi wawa wonde ta fawani hen guite ma gonga eyyi yimɓe ko bandiraɓe yo gandu ɗum ɗo koko gonga yimɓe mbatti hen goɗɗum kono jiɗi bonnude mais alors que ɗum ɗo wona o ummiraki pour bonnude inni ko pour fewnude eyyi ɗum ɗon nak hande puusimo hande haw fewni ɗum ɗo te kadi o yii hen kadi ko gartam avantage Sénégal woni hen eyyi par ce que o yii hande ɗum ɗon wawi naftorade Sénégal armée sénégalaise wawi naftorade eaux et forêt ne wawi naftorade sapeur ne wawi naftorade par ce que oɗo iliko ne wawi diwde ɗo yaha ha tima ma a nanatamo par ce que moteur auto woni hen yiɗa ko ɗum ɗo ko kayis Allah woni ɗo eyyi machallah iliko machallah iliko ko tosoko kakidiɗo tan kono jiruɗen moni en kaali ko place goto waɗi hen beela to banggue iliko nde yeehi ha feeñi nde laamu leydi Sénégal ɓe mbawi jokkodirde e makko eko nandi hen holko mbawɗa artande min eyyi ɓe jokkodirema won arɓe ɗo par ce que daari comme heewi kon iliko woni quartier o jeeya koye nder commune de Tambacounda woni quartier Goudel Amat mais no waɗi nde ko min yiɗi noddude autorité iɗiɗo arde ɗo woni le maire de la commune de Tamba farɗi hen ɗum woni ari ɗo ko hono biyeteɗo Alpha Thiam woni directeur général ADPME on ari ɗo o haali ɗum projet o par ce que kanko projet o ɗonnan iliko pour o yeeya ɗum ko heɓa hen kalis o darnude iliko waɗa wona ɗum entreprise daña sukaɓe Sénégal naɓe to liggi gacca yaltude comme no hande jii oɗo hande soke Tambacounda naɓe kewɓe sukaɓe mumen ne keɗde e immigration clandestine hande ɗum ɗo so waɗama concrétisé waɗama entreprise mawɗo sukaɓe no wawi waɗ wawi wadde hen employé sukaɓe heɓa par ce que ayi ɗum ɗo woni métier kewɗe no mbawi yaltude hen hono soudeur hono fompugol hono rewɓe kadi to dañote liggi mbawa defde hen mbaɗa hen restaurant mbaɗa hen foof en tout cas ɗan heewi ko artante Sénégal ɗum ɗon ko Sénégal noon foti ɗum naftorade eyyi foti arde ƴetta ɗum au sérieux yimɓe ne gara mais garat tan ƴetta image uji kaala hen jaahaji mumen eyyi ɗum noon tagui noon kadi ne waɗi wala sécurité ana yine garɗa ɗo nde yimɓe ne gara ɗo jamma won ummiɓe ɗo ha Guinée ñanden gari ha ɗo won ummiɓe ɗo ha hedde Mali frontiére Mali gari ha ɗo yimɓe ne ummo partout no gara hande oɗo ko armée ko leydi sénégalaise manam état Sénégal foti daranademo daranoma kañum e sécurité makko walla mo kadi aussi ko fewnu ɗo ko expérience mo jogi kadi Sénégal na état du Sénégal waɗa naftorade par ce que a yi hande ɗi ko fewnata yimɓe gaddo yaade mais yeehi haw jogui yiyande nde oɗo ko waɗama accompagné état waɗi hen ko watte ko addi partenaire uji
darni wimo nani Sow ko holɗum Mamadou Sow ko jiɗɗa o haali ko yiɗi ko fof ɓe mballimo e on matériel ɓe gaddinimo wawi Sénégal heɓata hen ko anda emo wawi fewnude ko ɓuuri ɗo o wawi fewnude ko ɓuuri ɗo par ce que o hitande tan o wawi fewnide hen ɗo sappo hen par ce que a yii ɗum ɗo ƴetti temps ko matériel woni ala matériel woni ala te kadi fiyosaji certuɗi saabu ga ko kuura to ko jamɗe eko nandi hen mbimami ɗi heewi woni hen mais so matériel o addama joɗima ouvrier ji ngari main d'œuvre o ari mbimami wawi fewnude hen ɗum ɗo kay goto nat ɗum ɗo jiiɗa ko place goto wawi wattude place ji ɗiɗi machallah walla ha ɓuura ɗum ɗon sah wawi ɗum fewnude machallah holno nde iliko yalti nde mbiɗa andi waɗi teddungal no fewi a haali innide leydi ngari holno ɗum wayi e makko saabu beela emo fanno ɗum ma o dañ hono ngal ɗo teddungal malla ko surprise ardema non kanko omo andi kanko yiiɗo temps fewni ɗum omo andi ko fatɗo ɗum ɗo kay hankkandi wiyete ko kanko o joganaki état de leydi Sénégal na manam ngal ɗo teddungal yimɓe poti ruttudemo ngal par ce que teddungal ngal waɗɗo aduna Allah fof no andi aduna Allah fof no haala aduna Allah bandiraɓe poti walludemo so wi bandiraɓe wiyani oɗo e oɗo par ce que hande no wawno ummade e partout wawi ummade manam différente ethnie mais dal ko sénégalais najo sa daari ay ili ko waɗi hen ko Sénégal o waɗani hen Mamadou Sow o waɗani hen nangam waɗi ko Sénégal way o tan ko jiɗɗo Sénégal jiɗɗo Sénégal nan accani hay goto wiɗi yidde d' abord ko eyi min nadden kadi sernaɓe ceerno Amadou Tidiane Ba Madina Gounass kala ceernajo to woni hen yo ɓeydanmo duwaw ɓeydanmo cellal ɓeydanmo kisal ha o wawa ko wawi fewnuɗo ko barkina ha hande sukaɓe leydi men wona Sénégal fof naftoro hen eyi haade kam no gasa wonde waɗa yiɗɓe namdade beela ko essence nabat ɗum walla ko gasoil holko mbawɗa haalande menen no ɗo ko essence nabata essence sa daari ko fewnuɗo ko réservoir uji ɗiɗi réservoir en fof ene ƴetta 35 litres woni capantati e 35 eyyi ɗiɗi sa renniɗe wona 70 litres 70 eyyi omo wawi diwde hen downude hen plus de 2 heures de temps dow 2 heures de temps dow eyyi ɗum ko manam ko ɗum waɗi calcul wawi ɓurde ɗum ɗon mais manam ɗon waɗa calcul pour sa dogi seeɗa jippoɗa lowa essence mo continua ɗum wona kérosène wona haydara ko essence ƴettata o waɗimo essayé yolde junde malla ko ɗo e weeyo Tamba tan non ko weeyo Tamba tan ko manam kono ummori tan ummima haw ƴeesima hedde 6 métres o tourni affaire o ɓurtimo doole seeɗa o denkori ni a yana tawi hen mona waɗa entretien eyyi mona waɗa hen entretien machallah ɗum fof so heddino matériel oɗon peut être ɗum ɗon wattano o gasi fewnede malla wonko heddi non wonko heddi hen wonko fewnite hen wonko ɓeydate hen par ce que a yi ko place goto wonɗo o waɗa ko couvrir eyyi ɗum ɗo hendu nduɗo neɗɗo so jooɗima hen hendu no wawi libde ɗum walla goɗɗum par ce que waɗi ko sa ko risque ko danger mawɗo mo wawno rewde hen kanko hoore makko o heddo Allah ne heewi sutura yo Allah no wallirimo waɗi hen sutura dal haw diwnimo o jippinimo heɓani hay goto probléme en tant que ɓandu musoru kañum mi andi tan neɗɗo mo wawa mo muyɗo tan ƴeesi dow ala protection ngaji goɗɗi ɗi waɗna ɗum probléme seeɗa machallah beela wonɓe ɗo ayde port ɗo e Tambacounda beela kamɓene kadi ɓe gaari ɗo wadde visite ɓe jokkodiri hen e makko holko eyyi won arɓe ɓe gaari mbimami ɗo ana mo yettaki mais kay nanɗo nani machallah eyyi yimɓe nani eyyi ɓe gaari eyyi holko jiɗɗa ɓeydande minen komin namdanoki ko ganduɗa aɗa foti wawde humpitde bandiraɓe naftoro taw min keɓano namdade guillito ceerno Hammet ha e iliko bisimilla eyyi ko ɗum tan mbimi ko ɗum tan kanko o fewniraɗo pour kanko tan o fewniri ko pour état du Sénégal leydi Sénégal par ce que kanko sa haala makko sa daari e vidéo ji makko o wiyata wayru ɗum ɗo ko armé nak oppani haydara gonga eyyi o waɗiri ɗum ko manam ko hono foreɓe en ɓe jiiɗa wadde patrouille oɗo ala bruit wonta jomum natta auto yaata ɗo ko oɗo no wawi diwde partout ayi to woni ɗo kay nder galle woni oɗo hande so fewnitama hawɗumini kadi o yiiɗi kadi sukaɓe yimɓe kadi o waɗa hen créé emploi
yimɓe no nodda mo partout leyɗele mais kanko wi ko ɗum yiɗi heddade ɓe dokkamo kaɓirɗe ɗo matériel o liggoɗo manam Sénégal oriental naftoro ɓiɓɓe Sénégal naftoro kanko ɗum woni yiyande makko machallah eyyi so wi so heeɓi ɗum ɗon o wawi joɗade ɗo o continue liggey makko machallah ya hande mono sooda feeruji mo adda kalis makko waɗi laamu waɗani en fuɗɗaki nanu junggo muɗum mon ɓe bandiraɓe moppat bandiraɓe eyyi par ce que hande mono wawi wiide hande waɗi yontere tawi wonno on tawatama ɗum ɗo eyyi manam ko ɗon tan kalanmi kono noon watti suuɗoyede ɗum nene kadi eyyi par ce que wonanno hande heɓɓe fonnoɓe nadde hen so naatino hen on tawatano ɗomo ɗo hande machallah eyyi mais hande waɗi presque yontere omo ɗo o ɗanotako jamma foftatako yimɓe ne gara andi ala sécurité ala dara hono ɗiɗo so tawi keewi ɗo e nder leydi Sénégal wonna gartam no fewi ɓuure dowride woni vélos uji ɗi wayno rewɓe sowiɓe ɓe cellani taw ina mbawi jolnede malla ko wayno jaygol so waɗi taw jomumen ne mbawi rewde hen taw ina yaawi mbimami ɗum ɗo oɗo ala embouteillage aɗa jomum wawi dogde yaha e lawol taw embouteillage mais oɗo ala embouteillage hayta surtout ko wayi ɗum ɗon hono accident ji en sappeur en a noddat ɗo sappeur ta lawol ngol ne faaya mais oɗo ala ɗum ɗo oɗo presque sa so ono yaawi so fewnama ha feewi yimɓe mbaɗi en ko foti en wadde ko wallahi yimɓe dal kanko mo andi ko miiji ko waɗi ko kanko jogui miijo ngo kanko jogui hakkille o machallah eyyi ɗum dal wawi arde ɗo tima hen ha janggo kanko pewnuɗo kanko wawma wiide no fewniri ɗum eyyi machallah ɗum noon ceerno a jarama maro namdal wattal ngal wonat tan e balɗe nde ɗum yaltinde kala garɗo huccodirade makko ƴettamo ɓe kalda hande noon fuɗɗima waylade beele yimɓe mbita ko kanko ɓaydi hankkadi yimɓe puɗɗima notitade o fuɗɗi dañde martaba ko ɗum hattamo haaldude yimɓeɓe malla e ko nandi hen holko mbawɗa jattade ala wona ɗum ɗon oɗon gandi ko fewnuɗo ko wona hunde wemde wona hunde famɗude eyyi mataw ko no fuɗɗino nde yimɓe ngalaɗo maîtrise ma yetto ha ɗo ana yi hande yimɓe no ummo gure ne gara yiide leydi fo tawi kam ɗo est ce que mais moni fof so ari anda ko addori gonga eyyi machallah addori ɗum saabi mbi hade yimɓe garɗo par ce que sa arino ɗo yimɓe partout nder garage ga ili ko garɗo jooɗo hen ɗum a wata neɗɗo wiide ɗum neɗɗo so naati nder ɗo a wata wiide ɗum mais so yimɓe wonno mbaɗirta organisé sa waɗi organisé tan koɓe mbi yo hokke ko wona pour kanko walla ɗum ɗo kanko mo ɗum ɗo mo wawi hokkede ɓuuri ɗum ɗon mais ko pour wadde organisé rek eyyi ko pour wadde organisé gonga machallah mbiɗa andi koye golle o woni foof en mbawata wiide ko ma kalde makko ala sago jogo porte parole si ɗum noon eyyi kala jiɗɗo haaldude makko so ari tan ɗoma ɗo tan so ari toma siyam ɗo gasi mino e miñi ko min ɗo machallah miñi ko mo jiiɗi yumma e baba ne wiye Sérif Sow eyyi on kan nan ɗo machallah mino makko woni yadde makko partout to yaha jarama eyyi pour tan wadde yimɓe moni foof eyyi welto hen mi jiɗani ɗo ummo ha nokku goɗɗo ara ha ɗo eyyi heeɓa ko ɗum yinno ko muusi ɗum eyyi ko ɗum ɗon hen o woni koye eyyi on calminama aussi ɗum noon wadde télé Madina Gounass ari ha ɗo salmodirdema jurodirdema bisimilla merci on jarama machallah min calmini aussi min calmini kilifa meɗen hono ceerno Amadou Diagne Ba eyyi in payi koye Dakar ñaagui Allah Dakar yo Allah nawa hen e dow jaam amin kadi o waɗana ɓeydana en duwaw o waɗana duwaw Mamadou Sow iliko eyyi ha duwaw ha entreprise o waɗa barkina ha wawa ligguila hande ñande janggo e janggo ceerno ari ɗo ta iliko no Mamadou Sow iliko no wawi iliko watta yaade Dakar eyyi ta heɓata probléme machallah eyyi inchallahu rabbi ɗum nana jarama merci a jarama bandiraɓe Muhammadu Sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yiɗɓe mum jaɓi Allah njokke Ahmada yew haala ma ko Allah